gacce, ɓe mbi ko bettuma kala wawma. Mi miijinooki, mi sikkaani. Annde ɓerdam nde ne heewi. Ah, pour holɗum? Ko holɗum? Ɓerdam nde ne heewi. Ɓerdam nde ne boni. Njaaweyam noon. Haydara ka joom taasi o kadi an ka ta. Kadi taasi ngam koko montir ngonmi ɗo. Kadi so wonaano miijaade aan Deede Abou, yiddam min e ma, korsam e maaɗa, gillam e maaɗa, teddungalam e maaɗa. Abou ma won ko woni, ma won ko wona. Oho, kono sa yaawi ɗon, a fammini kam ɓuri yaawde, ɓuri moƴƴude e minen. Ko wonde ay, kala ko bettuma wawma. Wawma. Ko firti ɗum? Kala ko bettuma wawma. Ko ɗum bettere, ko ɗum bettere. Kala ko bettuma wawma, kono minen de ko kalta ko, ko bettimi de. Ni bettimi de, min sa fii noon haa paami noon law, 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 ma ɓur moƴƴude e minen, parce que ɗum ngomi ɗo. Abou, Abou, hannde mi woyi. Woyi? Hannde mi woyi bojji ɗe mi woyaani baabam no maayde. Ɗi kiwranɗe ɗi kiwriɗa ɗo hannde, min kam meeɗa yiwde. Ko ngoymi hannde ko. Hayno baaba Dengere maayi mi woyaani ɗiɗi bojji. Wallahi Allah. A hiwti. Mbaɗen haalanam no walla an kaala. Ne muusi de. Ko a sikkaano a maataani, a tinaani, tan ulle dow hoore maaɗa. Wonaa ko jam kam. Konnguɗi bonɗi, ɓurɗi bonde, ɓurɗi saltidde aduna. Mettuɗi. Konnguɗi. Yaade haa wiya ni, hol ɓiɓɓe ma, hol ɓiɓɓe am, ɓiɓɓe ɓe njibinmi tawa ana aan jibini ɓe. Wonaa woni baamumen. Ala, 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 ala. Ya haa wiyaama noon. Ala, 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 ala de. Ala de, kono yawno haanam de. Ɗum ɗo de kam ko katal ɗo koko haala mawko de. Kadiije neli ɗo, oɗo gurdu neli ɗo ɓiyum biyeteeɗo Kadijo. Yo won ko min ndokki ɗum. Min mbi Deede Abou de alaa ɗo. Joom galle noon, kañum jeyi galle muɗum. So alaa ɗo, yo fota o ara. Sibu ko min njiɗi hokkude, ko njiɗɗa hokkude mo ko, ene waawi min taw min mankira. Aan wi galle ma ko galle Allah. Kala garɗo yo jooɗo, yo ñaam, yo yar. Hay gooto mankiri huunde. No min mbino tan Kadiija, jooɗo para seeɗa haa Deede ma Abou ara. Tan bane debbo ummi. Kon bandiiji. Kon holko mi yiɗa jangtaade. Onon min nani on. Ay ko seeri, rewɓe ceermi wuro amen ɓe. Ko onon ndewata heen. Min nani wiya kala ko Abou jogii ko onon jeyi. Ko ɗum ngarmi ittude. A faami? Taw ko on bandiiji, malla ko on saaseeɓe. Te aan Hammad Beylaani ɗum, so ɗum ɓenni, hay ɓiɓɓe ma ɓe Abou jibinaani. Wallay noon wi. Ngol konngol no muusimi noon. Ko min tawa. Ngol konngol no naati fittaanam ɗum min Hammad Beylaani. Wala mi yontaani, wala mi yontaani. Ngol konngol ne wari mi. Ala, wala mi yontaani. Hol ɓiɗɗo mo, hol ɓiɗɗo mo ma jibinaani, haalnam hol on. Ala, on ala, ala, wona goonga. Hol ɓiɗɗo ma jibinaani? Ala, ɓiɓɓe ma fof min jibini. Ha? Ɓiɓɓe am min jibini, min kadi ɓiɓɓe am min jibini. Oɗo Asul foti wiide mi noon. Ala, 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 ala. Min jeewo galle, ardi galle. Taw ko Asu, Asu mo, Asu. Asu minen. Asu, ala ko heddani min ɗo hay so wona ko yejjiti. Ɗum no yooɗi. So wona ko yejjiti, ala ko Mi annda bone, bone annda ham. Galle ne, galle baabam, galle Abou Thiam. Wallay. Mi yaade juuɗe ma gila mboɗo yaade duuɓi 13. Oɗo ɓiɗɗo debbo hannde ɗo. Ina manko noon, ina manko. Ina manko noon. Deƴƴu, deƴƴu, deƴƴu. Subala neram deƴƴu. Yeey, subala neram deƴƴu, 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 deƴƴu. Woto woy, woto woy. Woto woy. Deƴƴu noon subala nelaɗo muɗum. Hankadi ko mbiyata ko joom kuddu sumata. Tawi aɗa huccite baaba galle ma hankadi. Hankadi kay mette ma cuya. Subala nelaɗo hokkam deƴƴu. O wi ne. O wi ko pusowo min, kanko addi mo, kanko sarde min, o saaka min. No min ngoniri ɗo ni, emin mbaawri, emin kaalda, emin nandira, emin pewjira, emin pirtida. Ɗum noon ko ceeroowo min, so wonaa o seeri min, ɓernde makko ɓuuɓata. O wi kala nde nattuɗa galle o koye daaɗe amen min jaadata. Jooni noon, min ngannda, minen kam hankadi ko min wulɓe. Onon kam ko kaalton ko, ko koylol. Walla wona koyɗo ko goonga e goonga. Wallahi wona koyɗo. Minen kay oɗo Asu hannde to yaltiri min ɗo min ngara ko bettere. Bettere. Jooni, jooni, onon jooni. Holko ŋaaɓi Asu? Eyi min ngannda. Ha? Min ngannda. Ko panka. O wi hay mo yi jaɓɓol makko nandi ko panka. Kanko haali. O wi kanko ko délinquant. O wi ma hay mo yi jaɓɓol makko ko panka. Jinmi ko yon paam seeɗa. Hannde o nani. Jinmi ko yon paam. Min onon. Ɗo tolniimi e mon ɗo, no mbaami e mon ni, yiddam nde no wayi e mon ni, hakkunde mi joom wona gaajal lenge waawa ƴettu ɗum. No mbaami horsinde on ni, no mbaami tan njurmam e mon ni, e no mbaami tan jarribeede e mon ni, hakkunde mi joom wona gaajal mbiwami ko reborki avion waawa ƴettu ɗum, pakke waawa nawde ɗum. Kono de min paami. Ɗum ko onon njinmi, onon nganndumi. Ba, Asu wona onon wi, wona onon tooñi, wona onon waɗi, wona onon o membi, wona onon o lohi, o lohi ko min. Min no mi lohetaake. Hakkunde ma Allah min mi jaɓata loheede. Min, mi jaɓata loheede. Hay sa naanni feɗel ma, mi ko wopparan deejo, kono sa wulwi, hakkunde ma Allah wona kay, mama anndin joomum min ɓuri waawde wulwude. Ke, to woni, wona mone galle. Omon ɗo elle. Asu. Kay min mbayri yiidam. Asu yo. Naatti omo deeƴi. Asu. Naam. To ngonɗa, argay. Naam, ma wi naam. Gila o waɗi bone makko o gayni kay. Hay gooto anndaa, omo no denɓini, o wayno wullo aawaango lamɗam ni. Moƴƴi ma. Gooto waawaa wiide ma ko ɗo heewi. Hakkunde ma Allah moƴƴi ma Allah. Min woni min ko min so anndi so mi haalta hen. Barke Rasul wona yaade. Ya kam Abou di gulaani. Min, Asu, aɗa anndi min ɗo njiiɗaami ɗo, min mi yiɗaa tooñeede. Kadi ɗo njiiɗaami ɗo, min mi yiɗaa lokeede. Min mi jaɓataa lokeede. Ɗo njiiɗaami ɗo, min ko mi tranquille, hoore am ko mi tranquille. Ko addi ka? Addi ka? Asu, nde alaa ko ittuma to ngonɗaa to, adduma ɗo, goppuɗaa dewgel ma, goppuɗaa toon gorel ma, cukalel ma, mbiɗa aɗa hoora ɗo, nde alaa ko adduma ɗo, so wonaa yiɗde lokaade rewɓe ɓe. Aɗa lokooɓe. Mbiɗa njiɗɗa ko ɓe ceere. Mbiɗa njiɗɗa wonde aɗa yenna ɓe, ɓe ngannda hoore ma ɓe ngona rewɓe moƴƴuɓe, ɓe ngona rewɓe feewɓe. Mbiɗa oɗo sukaaɓe min dañi ɓe wona min jibini. Min? Mbiɗa wona min jibini. Noon mbiɗa? Noon mbiɗa? A tawa? Mbiɗa ko wona min jibini, kamɓe kaali way. Kamɓe kaali. Kamɓe kaali ɗum. Kamɓe kaali njaɓɗa. Goonga. Ko goonga. Goonga. Ko goonga. Goonga laaɓ. Woy maayo. Goonga. Woy maayo, wonno ɓe jooɗiima e dow hakkille ma. Hay hakkille gooto. Woy maayo, wonnoon hankadi de ɓe ñamminiima reedu heewi. Kamɓe teyi. Reedu heewi bone. Kamɓe teyi. A ɓuuɓanaama gari. Ko ɓe kaali fof njaɓa. Ina weli mi. Ɓe ɓe moƴƴaani. Ina safi mi. Ɓe mbaɗa ha barke. Min noon ko mi daande hulaande ɗe. Heɗe mi haalma. So wonti noon ko he, he. Heɗe mi haalan ma, heɗe. So wonti moƴƴaani ko an wiyata moƴƴaani. Sabu rewɓe ma, sa wii aɗa yenna bane debbo sababude kon. Ko an yenni mi. Ɓe ngona rewɓe. Rewɓe tigi. An, holko mbiɗa e galle ma? Ala. Holko mbiɗa e galle ma? Mbiimi, holko mbiyami e galle muɗum? Ala. Galle ma so wonaa e suddiɓe am, yoɓe jooɗo. A wiyani so miskino ari yo rokke. A wi noon walla a wiyani? Aɓe ndokka ñande fof. I. Ñande fof aɓe ndokka. Mbimi, ɓe ndokkaani. Aɓe ndokka. Oɗo yummiraaɗo debbo, kormiiɗo mo, pawiiɗo e ma, ene diiran ma. Hannde ɓe ceyfiti ɗo ko ɓiyum haa ronki ɗo yaade. Hono yummiraaɗo? Namdo Modou Fall, ɓe kala ko kaalan ma ko fenaani. Na goonga. Hono. Namdo Modou. Oɗo heɗo ka, he. Yumma Khadija, nani ɗo Khadija. Oɗo heɗo ka. Ah, heɗota ko mbiɗa. Ko fenaande kaalata. Ko fenaande. Ko fenaande kaalata. Ko fenaande mbiɗa. Aɗa anndi mi femminam. Eyi, ɗum ɗon noon. Min ngonɗen hokkuma saasi, ngonɗen koye lewru koorka. So wonaani lewru koorka ngonɗen, hakkunde am e joom wona gaajaɗo, aɗa anndi mi Ama Diagne. Tawde koye lewru koorka ngonɗa, jooɗorɗa Allah. A jooɗoraaki Allah. Jonde Allah natti. Ngawƴa. Jonde Allah. Mi yahaani. Ngawƴa. Mi yahaani. A jooɗoto Allah. Mi yahaani. Mbiɗon ko sa ari mi haalan ma, so ɓe pari mi yaha haajam. Kono ɓaari noon ko ɗum min ngaddi. Ko gerɓe nde kalaari, min e maɓɓe ɗo. Ɓe puusaani ɗo, ɓe teeɗo. Ɓe mbaawma. Ɓe mbaawi. Kadi min waawma min. Min gooto. Kamɓe ɗiɗo. Naane ɓe deƴƴi. Ɓe moƴƴaano, o wi min mbi sukaaɓe ma, min mbeɗa anndi sukaaɓe o jibine, ɓe o jibine. Ko wondi hamɓe ɗum. Kamɓe cali rokkude miskineeɓe, nanni fawru ndu ko ndokkuɓe ko, ko ɗum waɗi ɓe pikkir. Ɓe kaalata ko woodi ko, ko ɓe kaalama ko fof ko fenaande. Won noon ko ɓe dabruɓe ma, jooɗiɓe e dow hakkille ma. Ko ɗum woni hankadi an aɗa fetto aɗa aɗa wiya aɗa yana e jam. Mbimi, woto wullu, woto luuko. Mo jeyi nguura. Mi wullat. Nguura ko nguura ma. Mo jeyi rewɓe. An jeyi ɓe. Jooni kamɓe ko so tawi min wi hoto o dokku ɗon. A wiyani noon. So mi wi a wiyani noon mbi holko neɗɗo wawi hen. A wiyani. So tawi Amar kamɓe mbawma. Min holko mbawmi ɓe? Kamɓe mbawmi, eyyi. Kamɓe mbawma. Sidi kamɓe mbawmi. Min ɓe mbawa ham min. A kono an min wawma. Min a wawa ham. Min wawma. Min kamɓe ɓe Min a jooɗo ɗo tan sabu Allah, neɗɗo mum jooɗo ɗo ko sabu Allah. Onon kam, onon kam, o bono woni. Mofti men, o bono woni. Mofti men taw kon bonde. Kon boora. Ko ɗo bona. Oɗo loho rewɓe men. Oɗo loho rewɓe am tan. Aɗa loho rewɓe am tan. Ɓe haw heewi. Tan. Ɓe mbi mi wini, mi wini ha arti o. Ala fof ko haalay. Abu. On ko ɗo futti o wi mo yana yam. Abu Thiam. Ha? Yimɓe ngoni koye koorka. Oɗo hetto ka. Wallahi so wonani yimɓe ngoni koye koorka. Leegal ngal. Leegal ngal fof hannde en kaɗi ɗum, on kaɗi ɗum ɗaanade. Yo ko nder ngonnomi, gulal mon, gulal mon pindi min. No ma haala de. Fin. Ko ngalano no ma haala de. Min kam fini. Ɓe ko rewɓe ɓe. Abu. Wallahi ɓe ɗo moɓe nannata yaltata. So yiɗi kamɓe te, so yiɗi ɓe nannata yaltata. Haaju ma Abu ka kelifaaɗo. Joni woto heɗo ko haalete ko woto heɗo ɓe. Wallahi. Komi kelifaaɗo. Komi kelifaaɗo. Wona kala ko nanna e nofuru ma ngacca ɗum nder. Ko nafa goron. Haydara nana ko nofuru ma. Heɗima. So tawi a heɗima, mami haalan ko woni hen. Haal. Aɗa faami? Haal. Gorko. Wona kala ko nanna e nofuru mum. Kede de, wona oɗo gone gonga de. Kamɓe jiiɗi yumma e baaba. E kede. Kede, kede. Ko gomna jingande. D'accord, kede tan, kede yo haal. Gorko, wona kala ko lowa e nofuru ma fof mbiya ko ɗum woni ko woodi. Eyyi. Aɗa faami? Eyyi. Kadi lewru koorka, won ko wiya hen ko wona duko. Wallahi. Wona tan aɗa haɗi hoore ma ñamde, aɗa haɗi hoore ma yarde, tawde bakkude ina. E goonga, moƴƴani. Moƴƴani. Faami ɗum, eyyi. Aɗa faami? Eyyi. Min ka ɗo haala ko ɗo tawi mi nder galle he. Ha? Mboɗo woni nder suudam. Ko haala kay, ko haala kay. Mboɗo woni nder suudam. Eyi. E fay fay. Nde oɗo ari ɗo, ene ƴeewa, ene ƴeewiri sibu Allah e nelaaɗo mum. Eyi. Ɓe mbi ko ɓe ndokkaani. Eyi. A faami? Ɓe ngalaa, ɓe ngalaa hannde, ɓe ngalaa janngo. Eyi. Yummum ne waawi ñaagaade. Aɗa faami? Eyi. Yummum ene waawi ñaagaade, ko ni tan woori. Eyi. Kamɓe ɓe maayi bone. Eyi. Oɗo noon ummi, wi so tawi ɓe mbaɗaani, kañum ne waɗa. Waɗa. Ii. O hokki ɓe. Yo ronna haala banndiraaɓe. Eyyo. Aziz loomi haa heewi nokku. Allahu akbar. Anndi no. Subhanallah. Waɗi ko bonnude. Allahu akbar. Min aɗa rona mi, mi maayaani. Te min hay so mi maayi, hay so mi maayi, wona an. An mara konngol ngannduɗaa ronatami ko sukaaɓe am ɓe. Abu. Heɗo mi faam, mi haalma. An yo, goɗɗo yo, e min yo, kamɓe ɓuri anndude ko woni e fawru ndu. Wallahi. So tawi ɓe mbi yo ɓe ndokku, ɓe ndokkaani, tawa koko usti. So mbi yo ɓe ndokku, ɓe ndokkaani, tawa alaa ko woni toon. So mbi yo ɓe ndokku, ɓe ndokkaani, tawa ko ɓe nganndi alaa. Abu Thiam. Jooni dal, watta tranquille. Wala ko wona wul mon. Abu Thiam. Yo hoot tan. Ɓe ndeglata. Abu Thiam. Yo hoot tan. Ɓe ndeglata. Aɗa anndi won ko nanmi ɗo. Eyi. Kanko oɗo wiyaani noon. Duko maɓɓe no fuɗɗi tan ko min ari terni. Wonde e o jibinaani yo, e o boniri ɗum ni, ɗum alaa heen. Mbiɗa o tawa. O tawa. Ɗum woodaani. Ɗi kanko sendi ene mo. No, a faami? E penata de. Ɓe, ko min penata. Penata de. An ko wiya haaju ma. Ala, jooni o min fenata. Ɓe penata kamɓe. Heɗo. Jooni. Annda an kono ɓe penata. Heɗo. Jooni min tewi noon. Ha, tewi, gasi, gasi. Anani, anani. Jooni min jonga o hiisaaki ma, a heɗima. Haala gasi. Ii, ko ɓe wiya jooni min tewi noon. Anani. Noon. Eyi. Aɗa anndi kam wootam heƴaani ma. Wallahi. Ala, ɗum fof jaray. Hakkunde am Allah wootam heƴaani ma. Fiyande hoore wuro, mi wiya a fii kam. Omo anndi wootam heƴaani ma. Ala ka waɗaani mi fiyam sababu ne ɓe fiyam. Ngoppe kam de. Hakkunde ma ngoppe kam. Eyi. Barke Rasulullah wootam heƴaani ma. Jooni kay yo hoot tan. Eyi. Mbimo o jooni hoodde. Jooni hoodde. Taw ko wadde yimɓe mo hoot kono wona an noon an moodu an. An kam a wayrat ñoom tuɗɗo gerto. Ɗum ɗon ɗum cikkuɗa wona heɗi. Ɗo galle o. Haala ka kalɗa a wayrat ɗo ñoom tuɗɗo gerto. Ndeƴƴe ngoppite kam oɗo on nani. Walla ngoppite kam e ngoppa. Ƴeew mami réglu. Ay midi 0 minute. Mami noon ha midi 0 minute ngoppa mo ɗo. Ha midi 0 minute ngoppa mo. Non, woto wona ɗum min mi yiɗa pusowo galle way. Mi yiɗa pusowo galle. Fusata ko ɓee ɗon. Fusooɓe ma nani jooɗi. Gasi. Ɓe duuɓi 30 ɓe. Ɓe ngoni fusooɓe ma. Ɓe pusa galle. Ɓe noon, ay ɓe pusan ma, ɓe caran ma, ɓe cahan ma. Ɓe kadi ceerndam ma e bannde. Wona anndi debbo ne dañco. Kono minen min wona rewɓe sa wasi. Wona rewɓe. Minen. Ha lahara dañca. Sa wasi bane debbo noon. La ilaha illallah. Wona rewɓe sa wasi. Sa wasi bane debbo noon. Banam debbo de mo moƴƴaani, feewaani, naafiki, denndinoowo, fiimisi, on sa wasi ɗum, sujjana Allah. Jooni bane debbo. Bane debbo ko peno, min heen ko peno. Min, mi yiyani o. An ɗum, an tagi jinguɗa. Kono min jiggintaani goto kay. Haali gonga ko koɗo gonga. Nande jinguɗo noon. Ko ka taw nande jinguɗo noon. Nande jinguɗo. Ko jiimi ko ɗum kaali. Nande jinguɗo. Parce que ɓeɗo, min ɓeɗo penata ko kala ko nande jinguɗo. Jooni en tout cas. Ndegla. Yo ken bange maɓɓe. Ndegla. Walla koota. Yar ndiyam. Ndegla. Walla koota. Wona mi haali e nanay. Buzani gallo ko enen ndendi, Buzani gallo ko bene ndendi. Ɗum ŋaaɓude e galle he. A jogora yaltude gallo. Ŋaaɓude e galle he. Ɗo jottomi. Kala ko ɓe mbaɗi ko feewaani sa ala ɗo ma yimɓe gallo noon. Wona mi haalnima kadi. E ɓeni de. Gallo. Malam. Wiɓe mi haalta e caggal ma. E ɓeni. Taw ɓe ngoni koye lowde kala ko ɓe mbaɗi ko feewaani. Malam. Ma yimɓe régla ɓe. Hakkunde joom malam. Galle on ndendaani gonɗon heen. Galle bammo noon jeeyi ɓooyi on pirli. O ko galle makko. O ko galle makko. Jeeya ɗum. So gaddi ɗum kadi mon jippa en bool. Kasiyel follere. Onon e makko fof njeha. Malam. He, kadi mi haala. He, mbar se mi asa haala ka mi ubba. E ubbu ka. Ubbu ka. Min resi on. Mbeɗa yiɗi on. Mbeɗa hersiɗo on. Onon ngoni suukaram. Ngoni lamɗamam. Ngoni fittanam. Heeñere bajjam. So on mbeltiima, mi weltoto. Kala mbiɗo no meerdi ɗon, mi meerdina ɗum. Mi asa mi ubba. Ha wona, ha fayte. Mi asa mi ubba. Jooɗe, mi yiɗa colo noon. Mi yiɗa metti noon. Mi yiɗa ɓerɗe mon metta. Jooɗe de. Kala ko njiɗɗon, kaalni kam. Kala ko njiɗa waɗe galle waɗata. Kala ko njiɗɗon waɗe galle ko ɗum waɗata. Gasi. Haala gasi. Wona no koorka bone mbaɗa. Wallahi. Koye koorka ngonɗen. Hakkunde am Allah mom anndi ɓe kamɓe min, maɓe anndi min komi kaɓeteɗo mbeɗa ñaari. Hakkunde am Allah wona gaaja. Maɓe anndi min komi Moƴƴi, moƴƴi, moƴƴi. Malam.